Jam Geno Waali fini wiyetee men. Ñande mawbaare, 31 Mbooy, 2026. Ina hawre 12 Humtoraandu, 1447 Fergo. Hammee Capaato, mawɗo safalɓe mo waawaa safaroore. Ko ndaw wiyetee noon. Ndaw ɓuri colli fof mawnude, kono waawaa diwde. Dogan tan, kono diwataa. Heewi haaleede ko e gardiiɗo yimɓe e huunde. Ina heednaa yeeso, tawi joomum waawaa gollal ngal ardinaa ngal. Hollee joomum timmaani. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joop. Mi faayii, mi faayii, mi hulii, mi ɗaayii. Ndiyam wulii, ndi koddiiɗo am surki. Hay ndiya, mi sikkanno daɗii, kono hay ndin jeynge huɓɓi. Sukaaɓe e ladde nana carii, mawɓe ko heddinoo heen maayii. Nde piyaami, ndogmi moolaade mbiɗo yiilii. Ndogmi bone, kawrumi e maayde yeesam ene darii. Mi laamndee ko mi anndaa, mi waawnee jaabowol, yo mi haal ko ɓe njiɗi. Salaade mi suusaa, etee so mi haalii ko ko winndaa. Mi remaani, mi awaani, aynude mi anndaani, ngam hay ladde hannde mi yahaani. Nguura mi alaa, kono remde mi suusaa. Feere mi alaa, tawde hay jiggaade mi dañataa. Heege ene laya, leydi am ene bona, heddiiɓe ene njala. Yaha ngara natti, ɗoftude kam alaa ɗo heddii. Ko yuwi maayɗo mbaangu, ko guurɗo yiili. Mi faayii. Mi faayii ɗo diine nodda, kono ceerno lelna hirsa. Jeyli nder jamaaji kubba, juulannooɓe nduppa. Mi faayii ɗo fella yoɓe en nodda, kaɓirɗe totta, hay laabi leydi ngudda. Mi faayii nde jaarga jom ɓuƴi watta jelotooɗo jom poti. Mi faayii ɗo sukaaɓe, ɗo sukundu e bamɗi moorda, ɓe mbiyaani mbaɗaani ndarna pella. Won e maɓɓe no jawdi tonnga, muumel siraaɗi mbaɗa. Mi faayii ɗo yimɓe kutta keeñe ngitta njuɗa. Mi faayii ɗo dogantenooɗo mbele ene hisna, wonti dogeteeɗo mbele won kam mi dannda. Mi faayii ɗo koddiiɗo hanki cirlidiiɗo, gontuɗo gaño hannde kulɓiniiɗo. Mi faayii ɗo annduɓe leydi am ndogi, mooloyii. Mi faayii ngam baayeeji keewi alyatineeɓe ngaani yoga heen fetelaaji ƴettii. Mi faayii e leydam ngañgu aawaama fuɗii, cate mum nana mbifnii. Innde am bonii, ñarungal am mi hultii, mi faayii, mi faayii, mi faayii. Lamtooro Sal, Abdul Tokosel. Ñande 1 lewru Siilo, woni gooɓuru, hitaande 2025, ɗo e ngenndi Espagne.